Alhamdulillahi, ko Jallo Sine Elora Kanji wonɗen yahude. Ko nden toɓɓere ɗo woni ko neldaɗen. Hannde hiɗen yahude e nden toɓɓere. O wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jama'atul muslimina heɗotooɓe men Tindi e Taali e Haala Pular TV, haray yeru wonɓe men e heɗaade on accay hakke. Hiɗen ndaarde ɗo ɗen Tindi e Taali e Haala Pular, haray en hiwrike kala bolondaaji, siɓɓe e yiɓɓe e sabondiraaɓe. Mo yewtere gaañi e mum, emen torike mo yaafuye, mo Allah hawrindini e mum ko nafata, yo Allah nafir en." O wi aduna alaa felinde, si welii no metti mettinde. A yii ko gooto wonnoo, no wiyee Aamadu Bayllo. Kanko Aamadu Bayllo, o laamii Segu, o laamii Siikoro, o laamii Bambara, o laamii Kunaare, o laamii Janfula, o laamii Ceebeleeri. O wi sago Allah, sago mon ɗum woni mo Hawwalaani Maalik, ko gorko haawniiɗo. O okkay haa o yejjita ko o fuɗɗori. Kono himo ñaaɗi, ñaññini, hawni ɓuri ɗum. Tabaarikalla. Ñande goo, o waali, o ndaari, o tawi ɗee ɗoo diiwe fop, alaa mo yiɗaa mo, alaa suusuɗo mo. A anndi yiɗeede e suuseede wanaa gootum. Hiɓe yiɗi mo, kono ɓe suusataa mo. Tabaarikalla, kanko Aamadu Bayllo, kono o alaa ɓiɗɗo. Himo jogii debbo gooto no wi'ee Asiyatu Laba Fooli. Tabaarikalla, o Asiyatu Laba Fooli no ndaariɗaa mo wo, ko noon faaliteɗaa wa zawjaha e sonnaajo. Hakke man Allah ko moƴƴi mbaadi. Ñande goo o jooɗii tenen talaata, alarba, alkamisa, no weeta juma, jownde baali jofi. O wi'i, he, o waali ka danki makko. O pooɗi suddaare makko, o pooɗi tiɓɓe suddaare ɓernde makko nden. O miijitii. O wi'i, "Walaa budda, mi wuurii, pellet, walaa budda ko mi maayoowo. Si tawii wonii yimɓe ɓen, e ɓe yiɗan, kono ɓe suusaa lan. Ñalaande maymi non, haray ko hombo ɓattotoo lan? Min kadi bee mi ɗaɓɓa sehel gorko." Hey. O immi, o wi'i Asiyatu, Asiyatu Laba nootii mo. O wi'i, "Sago Allah, sago ma, miɗo faalaa yahude e gundagal Segu. Mi nanii ton gorko Bayllojo no ton no wi'ee Ahmadu Bayllo. Mi yaha mi ndaara, mi nanngoya mo sehel." O wi'i mo, "Bisimilla." Kanko Mammadu Lanɗo, o parii, o ñarii, o wicciti late latate uuro uuro ngel Bintu Sudan. O ndaari sariyaare tati kaŋŋe, o waɗi e gafakal puccu makko. O inni o mo o faala nanngoyde on, si tawii ko misikiino, o okkoyay mo sariyaare tati kaŋŋe. Wayru woni haa o fokkiti. Puccu ngun bardi leydi, ngu seeki leydi, Allah ñooti. O yahi haa o sutoyi gundagal Kulikoro. Ɓe inni, "He, koɗo pullo gorko no hewtay." Annooraaji makko ɗi waali e saare nde, wa pulli naange. Ɓe inni, "E, awa ko woni e hewtude en ɗo ko, ɗum ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina. Si tawi wanaa malaykaajo, wanaa jinna woni en neldude jawdi, haray en yettii Allah." Ɓe inni, "O." Ɓe inni, "Aamadu Bayllo?" O wi, "Na." Ɓe wi, "Ko koɗo ma woni e arde ɗo. Ko lanɗo on ni, ko Mammadu Lanɗo ni." Kanko kadi hakken ko o yaawi fii, o immi, o pentiri chambre on, o waɗi peinture kaŋŋe, o waɗi tapis kaŋŋe, o waɗi noone man e noone haa suudu ndu wa'i wa aljanna. Mammadu Lanɗo hewti. Wi'a, "Assalamu aleykum, Bayllo am." O wi'a, "Aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, lanɗo am." O wi, "Mahalan, mahalan, kadan jam, mi wi yo mi hewtu, mi salmine, fil bayti, ka nokkuure ma ɗo." O wi mo, "Bisimilla." Mammadu Lanɗo hewti ka hoore puccu, fiɗi e nayeeri. A, Aamadu Bayllo, bisimilla, wonen nder ga. Hakken Allah ko Mammadu Lanɗo hoolinoo no mari jawdi ko fop. Ɓay o sutike ka chambre, o fuɗɗi solude paɗe ɗen. Ɓay Mammadu Lanɗo naati e nder ndu suudu, o jooɗi, o ndaari, o inni, "Eh, Aamadu Bayllo. Ene, ko an golli ɗum ɗo, kaa ko Allah cippiniri ɗum ɗo?" O inni, "E, ko départ ma ton hari mi alaa ɗo huɓeere, ko sabu ma darni mi nder ɗum suudu ɗo." Mammadu Bayllo, Aamadu Lanɗo wi, "Isikin Aamadu Bayllo." O noddi tenen daman so haa o nooti mo, o inni mo, "A, awa ko teddungal ma en heɓi koɗo. Mi torike ma, surran e o koɗo." Ka teŋeeji tenen Damanso, ngaari baali no ton no hinde wi'ee Helen Tikkiri, hakke man Allah ko ndi mawni. Tenen Damanso inni ndi, ko darnir mi ndi ko fii sutura galle. Mi wattide e bawɗe Allah e sooke ma hewtinan en lanɗo men on. Anndi ɓe ɗiɗo ɓe alaa geɗal ɓe. Ɓay ɓe ɓallini ndi, ɓe noddi baylon, ɓe ukki laɓi kin ka yiite haa ki wa'i wa ka nge mutoyta. Ɓe ŋallini ndi, ɓe fewtini funnaange, ɓe hirsi. Wayru woni haa ɗum ɗo yawti. Tenen Damanso hendike teewu on, o waɗi nebbe e nebbe daayi, o waɗi coccokki alhambaraaji, o waɗi nemu nemu lokomatiifu ɓernde ko defetee anna uura laakara. O nani, o waɗi soobu yoobu, soobobu yoobu, sukkarɓe kaakandi ko weli alaa ko weli duumataako. O waɗi lacciri tamaro e teewu ndawje, o waɗi coccokki alhambaraaji, kooka nooka, yindi kiri yondok, meemu jomba, mawɗo moɗi moosi, suddaaka ɗaani, maɓe furto, Demba ka foƴolde. Ɓe hewtini ɗum Mammadu Lanɗo. Peletun no iwri ɓaawo ɓurkun bewde ɗum ɗon fow, kun peletun no wi'ee en on. Sa ƴetti a faalaama ko lammi junju, kun lammi. Sa faalaama ko uuri junju, kun uuri. Sa faalaama ko rijji junju, kun rijji, kono miijoɗaa wo ko non ko wayi weleeni. Tabaarikalla. Mammadu Lanɗo nafi haa ɓayru woni haa ɓe yewti yewtere sehel ɓe jokkere enɗan suusindirɓe suusindirooɓe. Kono noon hay gooto e maɓɓe alaa ɓiɗɗo. O wi'i, "Ee, baylo am," o wi'i mo, "Naam, lanɗo am." O wi'i, "Hay geɗal ɓinngel?" O inni, "Allah okkaali ɗum taw." O inni, "Woy nene." O wi'i, "Lanɗo am, hay geɗal ɓinngel?" O inni, "Allah okkaali ɗum taw." Ɓe salmondiri ɓe ɗiɗo. A nani? Lanɗo on inni ko en gore. Rewɓe mon ɓen ko gore. Allah wata fii hattu e men. Wayru woni haa huunde juuti lutti. Mammadu Lanɗo wi'i, "Mi waynike ma yo sehel am, mi hootoyi gundagal Maasina." Mam Amadou Baylo kañum kadi nokki sariyaare tati kaŋŋe. E a anndi oya sikkino naɓori kaŋŋe buyi, o hersidi e majje, ɓay o tawi ko e chambre ka, e chambre yelmaɗo kaŋŋe o weeri, o hersi hunaade ɗe. O tawi jaka no fanɗi. Oya kadi nokki sariyaare tati kaŋŋe, wi'i yo yahu fanndo lanɗo mum on, so o hewtitoyi ka makko, o anndina ɓen ton, awa himo iwri ka sehel makko, ko mo Allahu lanɗo weeɓinani aduna hino sariyaare tati kaŋŋe. Cela veut dire woni sariyaare jeegoɓe ɗe anndondiraaka. A nani? Ɓe yahi haa e ley duubar lohi. Mo bee jippi. Ɓe mawlindiri, ɓe lunnondiri, ɓe salmondiri. Amadou Baylo woniri ɗa, Mammadu Lanɗo woniri ɗa. Mammadu Lanɗo wi'i, "A anndi no ɗo wiyetee?" O wi'i, "Mi anndaa dey." O wi'i, "Ko ɗo wiyetee Gundagal, ka welduɓe waynondiri." O inni, "Awa jooni, lanɗo am, Allah no newnanin mi ɗo sariyaare tati kaŋŋe a naɓoray." Lanɗo on inni, ko kanko darnana. Mo bee naati, ɓe inni, "On anndi ko woni ɗum, ko fii en tumbindirɓe boobooɓe, ko min Mammadu Baylo, Mammadu Lanɗo innata ɓe." Jennabo on hebulana. Waaɓe wano waami ni, hoorayno balɗe tati fii yo tawe ittirdi kooƴe nden ñande. Hakke man Allah ko ɗum wonno poota yorondooru ubbaldu. Aduna dari ndangu wiccinandal min haalan ma. Coppoti coroti ko laamu ngal mo bee no nokko cikko. Alaa ko alaa e gollude, dennabooji ɗin saataama. A nani? Wayru woni haa ɗum yawti. Juma hewtiti. Ɓe inni sago Allah sago mon. Menen ɓee ɗoo ɗiɗo, miɗen faala, min mi innitiri boobo an on o Baylo. Ɓe wi'i boobo lanɗo on, Amadou Baylo. Amadou Baylo wi'i, min mi innitiri boobo an on o lanɗo. Ɓe wi'i ɓiɗɗo Baylo on, Mammadu Lanɗo. Jooni mo bee okki oya boobo mum. Woni haa koy cukaloy immi, hikoy naata, hikoy yalta, ko ar ñaame, yaha ñaamo, ara ñaama, takku kucce haw koy ƴiye, naltido Gombe naador bagge, saƴa maƴa, Allah no jaara, tikka no taara, Seeku no maayi, Konti Latifu e Normu no yalti Gine, tabaarikalla hettaare no nokki cikki e Afiriki. A nani? Koy paykoy woniri non haa njanɗi. Ɓe naada sukkere, ɓe woni cukaloy. Ñande goo, ko jiwoy suɓaakoy yiile yeele hoy, ko ɗum ɓe ñallidata e ceemedali hoy bagguy. Ñande goo, Jallo si o Mammadu Lanɗo, Mammadu ɓii Aamadu ɓii Baylo, o wii mo, "Mawɗo, ben." Ɓiɗɗo Baylo wii mo, "Naam." O wii, "Gore an?" O wii mo, "Naam." O inni, "Hee, innitoɗen inɗe." O inni, "Innitoɗen inɗe?" O wii, "Eyyo." O wii, "Ko honɗum waɗi si wiiɗaa ɗum?" O wii, "Eyi, anndi ko inɗe jamaanu tun." O wiyaama, "Bisimilla." O wiyaama, "Menen min mi innitike Jallo Siin. Kala ko Allah tagi, ko on tigi hooli wo, so ñawlike lan mi hettay. No o rewrata wo e aduna, min non kun an kun majjata." Oya wiya, "Min kadi mi wi'itike Lora Kanji. Kala ɓiɗɗo gorko mo Allah cippini ka aduna ɗo, ko min ɓuri mo arsike." O inna, "Waynen ɗo, hiya arsika kun min majjata." Wayru woni haa ɗum yawti, Jallo Siin e Lora Kanji, ɓe yahi haa kanko Aamadu Baylo, yahi haa o inni, "Jooni yahen safaari." Se yahaali safaari, tawi an huunde en anndata. Ɓe inni, "Yaagol men satta, kono waynore yahen satti." Mo ɓe yahi e neene oya, wii no faalaa yaade. Mawɓe rewɓe ɓen tikki wulli, wii, "On ɓiɓɓe lamɓe ɓii koohooɓe. Yahon ɗo woɓɓe okkora on ñiiri ndi defaaki. Yahon ɗo woɓɓe raɗo on galleeji ɗi wernaynoɗon hay manta sorooji mon." Wandiyaano muusi baaba. Wato yaw. A nani? O wi mo, mo ɓe yahi, oya wayni tenen Damanso, oya wayni Asiyatu Laba. Ɓe immi ɓe yahi. Wayru woni haa ɗum yawti. Mammadu ɓii Baylo. Min miɗo faalaa ƴetten gooto, waɗen feere heɓen rewɓe, ɗaɓɓen sonnaaɓe. Ɓe wi bisimilla. Ɓe yahi e nder safaari yaadu maɓɓe ndun. Ɓe fokkiti, ɓe yahi. Neene maɓɓe inni, "Hee, gooto kala e ɓe yo ƴettu pucci 20. Ronda 19 waɗɗo 20ɓu ngun." Ɓe haldi, ɓe fotti ɗum. Lora Kanji wi, "Ɓen, haray mi anndaa sen arsika. Si e weeridi e pucci 40 e misikiino, o suusataa e wernude dey. Accu yooɓoɗen du'a e barke." Mo yeddi neene mum, o taway ɗon. Jallo Siin e Lora Kanji. Jallo Siin, o ƴetti, o fokkiti, kanko e Lora Kanji. Gooto kala ɓorni haa moƴƴi. Ndaari kaafa fali. Ndaari tuggordu ngaynaaka hokki ka balbe mum. Ɓe inni yaltire wa misikiinooɓe, artire wa ri'usuɓe. Ɓe immi, ɓe yahi. Ɓe yahi, ɓe yahi, ɓe yahi, ɓe yahi. Honɗum woni premier safari maɓɓe? Ɓe yahi, ɓe tawi mawɗo debbo capaato no jogii gerto. Wa ɗo edita ko dumoode e dumoode gerto tu. Ay don to ngeɗen no nodda coppi. Hakke man Allah ko ɗum woni gerto aduna. Si weeti, sulume, jigin jippe, segele, kulle ladde, kono ɗe rondora wo ngal ɗe ɓeyniri. Wayru woni haa ɓe hewti ɗon, ɓe inni neene, ɓe wina, ɓe inni meɗen faala ɗo ka men golla. O inni he, min ko marmi ɗo golle ko aynugol ɗe gertooɗe ɗo. Jallo Siin e Lora Kanji ɓe inni amen aynay ɗe. Si segeleere iwri ka fello no sutani gerto kun, si ɓe weddike nganlaaru maɓɓe ndun no yawde liwtoya hoore segeleere nden. Ɓe hocca nde ɓe hirsa, ɓe inna ko wotto, memataake. Si sulumeeru iwri to no arde rondo gertogal, tawa ɓe tokkiti hayre lan si lanca hoore sulumeeru ndu. Si buuto beyiɗi ari no ƴettude, tawa ɓe sukkiti gaɗe Modibbo kural maɓɓe deppoyo e hoore buuto beyri ndi. Mawɗo debbo wi, "Ebba mi yii fayɓe jambarɓe." Ɓe rayni ɗon balɗe 10. O wi, "Nene, mi waynike." Mawɗo debbo wi, "A fuɗɗe bimbi nangon gerto haa e midi. Mi okki on ɗum ɗon, mi yoɓi on ɗum." Jallo Sini iwri to yardi wa farjitere. Naaɗo de setto immodi e dabbunde. Naaɗi haa gori pooɓe mum mooɓi suddi boobo. Layɓi mawmaare nden banto. Rondi mo haa wudere nden fitti duule ɗen. Tappi e leydi. Nangi naasi ɗin. Banti mo tati. Acciti mo. Wiya ngo kuɗaaɗo, kaɗaaɗo, deedaaɗo, dappaaɗo, toɓi toɓa suudu inna ma no leppi. Ko an soofi ko neene ma ko baa ma namani en anndi. Aa, menen ɗo. An ko ɓiɓɓe ɗiɗo yi'uɗaa. Min fuɗɗo bimbi men nanga jawle haa e midi. Fii meɗen woni kama balɗe 10. O inni baaba si o yew, haala na wata piyan. Ɓe inni menen ko yoɓataa men ko biigal e donto nun. Mawɗo debbo o waywa nduluuru. Jilirolo Jallo Sini ndenki e nayeri. Lora kanji no jooɗi no ndaarida ɓe. Duppini Jallo Sini haa Jallo Sini nin si ko waynani neni mum. Wiyan o huɗaaɗo, haɗaaɗo, heɓaaɗo e suudu luɓaandu, toɓɓiraaɗo ndiyan kenda ñawlaaɗan. An yasi ka jettona jawdi, nangu yo huɗaaɗo yaha. Jallo Sini immi nangi dontoniri. Lora kanji immi nangi biigal ɓe sekki ɓe feƴƴi. A nani? Jallo Sini e Lora kanji. Jam fa moƴƴa dey. A nani? Wayru ɓe yahi haa ɓe tawi mawɗo gorko capaato. On kañum kadi no jogii beyi wa kazalika. O ɓeyne ɓe ayni lebbi ɗiɗi. Ɓe ndaari ɓe tawi ko wiyetee kuli e kuli, ga'i e ga'i, ɓuji e ɓuji, debbi e debbi. A waawataa anndude ko honto ɗum ɗo iwri, ko honto iwri, no hay tuba geecinoyino. Ɓe inni baaba e yoɓu e men, men yawta. Ɓe inni fuɗɗe bimbi, humon beyi haa e midi. Lora kanji immi to waywa farjitere nden kiikala nden banto. Ɓe ukkondiri. Lora kanji buttini kiikala. Ɓe inni ko honɗum wata piyan. Yeetolan si fanɗu mi haalani. O inni an o huɗaaɗo haɗaaɗo. Si tawi ɓurɓe men kadi ari golli wa ko men golli. On kadi humi haa janngo. A sikku beyi wana jawdi. Menen ko yoɓata men kon ko siikuliiri e mbiiga. Mawɗo gorko on immi rondi Jallo Lora kanji, buttini mo haa o ninsi ko waynani baaba makko kadi. Inni immoy ɗo yo huɗaaɗo. Awa nange yahu. Jallo Sini mbeeli mbiiga. Lora kanji mbeeli siikuliiri. Ɓe yawti. Ɓe yahi ɓe tawoyi mawɗo gorko capaato kadi no ayni na'i. Wa kazalika ɓe buttondira ɗon kadi ɓe yawti. Ɓe yahi ɓe tawoyi mawɗo gorko capaato no ayni baali. Ɗon kadi ɓe mbeeli, ɓe ayni haa ɓe buttondira ɗon kadi ɓe yawti. Kono ka ɓe naɓora awdi mum. Ɓe yahi ɓe tawoyi mawɗo sahaljo no jogii gelooɗi. Ɓe ayni ɗi hitaande. O yoɓi ɓe tukkiri ngelooba, bona ngari heewa doole, fewja feŋo senda suɓo sanka daro, bonda ira yamira waɗe yamiri e salo, kanji wi'ete kata feɗɗo ngi dumbataake. Sa dumbi ngi e tene ngi dumbitay e talaata, ngi naɓa dumbuɗo ngi cafaral baydi, trabal banta boluɗe, gural Baaba Jaara, ka jang ala jaɓɓe laamaka, ngi poɗa guri leppi leydi ngi hibba e hoore gawo e gaño makko ngi arta ngi haɗa o yoɓe woyde. A nani, ngin no wi'e tibba. Ɓe ƴetti ngi. O inni, "Awa jooni mi yoɓi on ɗum ɗo ya mahi." Ɓe immi ɓe ari e saare. Ɓe tawi mawɗo debbo e mawɗo gorko no ɗon. Hiɓe kata haa ɓuri kata kadi. Kala ko ɓe faggi maayi, kala ka ɓe yahi ɓe hokkataake. Mawɗo gorko on inni, "He anndi ko waɗete? Wate lorru bolonda o. Sincoyen ka duɓɓeeje to, wonen to wuuren e bawɗe Allah." A nani? Wayru woni haa ɓe hewti. Ɓe inni nenen, nenen maɓɓe nooti. Ɓe inni sago Allah, sago mo. Meɗen addi ɗe jawle, taƴaale ala. Ko ɗum waɗi sa heɓay jawdi a suusay reedu. Mawɗo gorko on inni, mawɗo debbo on inni, "Humanee lan ɗon, humanee lan ɗon. Mi aynay si Allah jaɓi. May ko wo mi yoɓay." Ko ɓe accitata gertogal ngal, ngal joori. Ɓe inni, "Ngal ɓeydi, ngal ɓeydi." Ko wonata balɗe ɗiɗi, mbeewa rimi ɗiɗi. Ko wonata balɗe tati, baali rimi. Ko wonata yontere, nagge rimi. Ko wonata ɗon balɗe, tawi jawle naati, watti yaltude, ɓira naata yara. Woni yaro, yaro e yararaldu, aduna dari ndangu wiccinanal. Mawɗo on e gorko, mawɗo e debbo on hettori ni. Sa nani ko muukanaɗo wo maakante. Mo maayaniima a ñolanay mo. Mo moosaniima a jalanay mo. Mo okkoriima a mantay mo. Ñamaande dokkal ko mantoore. A nani? Woni sago Allah sago mum. Situation Jallo Sini e Lora Kanji. Ɓe yeeyi tukkiri ngelooba ndin, ɓe heɓi mbuuɗi jeego kaalis njandi. Ɓe inni jooni no yahen non. Wa min France ɓe immi e wano Las Palmas, wa min France ɓe yahi e leydi France. Ɓe hewti ɓe ni, hino ɓaleeɓe, hino ɓaleeɓe, jayɓe ɓaleeɓe no woni, hiɓe sooƴa Jallo Sini e Lora Kanji. Hiɓe doga ɓuppinoyo e poosiiji, hiɓe yaha e bafanji. Portoɓe no jokki no sooƴa. Ɓe gerda Faransi, haa ɓe heɓi taaboy. Ɓe gerda e Faransi, haa ɓe waɗi bitikahoy. Ɓe gerda e Faransi, haa ɓe waɗi magasinji. Ɓe gerda e Faransi, haa ɓe udditi conteneurji. Jooni portoji ɗi watti arde ñawlooɓe. Ɓe ñawliri portoɓe, ɓe fiyota ɓe waawɓe yoɓude. Ɓe inni sago Allah sago mo. Jooni meɗen faala yoɓiton men ñamaale amen ɗen men fokkiti. Menen ko men yahiyanko dey. Portoɓe wi o, oye. Ɗalaa ka men itta. Si wanaa men jonniti on Faransi sala e sala. Men jonniti on ko no woni lamɓe amen ɓe. Ɓe waɗi ɗum, ɓe siiñi, ɓe waɗi ɗum kontel, ɓe siiñi. A nani? Situation Jallo Sini e Lora Kanji. Wa min Faransi, ɓe immi Faransi. Leydi ila Saigon Salon, ɓe yahi e leydi no wiyee Saigon Salon. Ɗon kadi ɓe hewti, ɓe cippira haa ɓe hetti leydi Saigon Salon. Ɓe inna oɗon kadi ko kamɓe laami dey. Wa min Saigon Salon, ɓe immi Saigon Salon, ɓe yahi leydi ɗo wiyee Qayrawaniya. Qayrawaniya kadi ɓe gerda haa ɓe hetti Qayrawaniya, hoore e sala. Wa min Qayrawaniya, ɓe immi leydi no wiyee Qayrawaniya, ɓe yahi e leydi no wiyee Berlin. Ma min Berlin, ɓe hetti Berlin kadi hoore e sala. Ɓe immi Berlin. Wayla Siin, ɓe inni jooni yo ɓe yahu Siin ka magasin mondial du monde, ko kamɓe jeyata, ɓe hewti Siin. Ɓe gerda haa ɓe hetti Siini fes. Jooni noon ɓe woni lamɓe ndi monde amplié, ko kamɓe woni président on ɓe ɗiɗo. Ndi monde. E jakka ɓe hucciti ɗon tun. Bambarankeeri kadi no wiyee Saa Keeke. Ndi heɓa funnaange, ndi hulataa, ndi hersataa, ndi accataa, ndi accantaa, sa accanii ndi, a accanii ndi, accantaama. Ndi inni, Mammadu Lanɗo bi beppa e nayeeri, hay gooto beppinaali mo. Si o maayii ni, o jooɗoto e hoore winndere nden, o inna kanko o suusaaka. Hay fus si o waɗaa lan. Mi immoto ɗo, mi yaha haa mi tawa mo. Mi bu'ina mo ngal camu camu ngal, siina jaatara fii tun yo anndu waaweede no muusi. O immi ka makko kanko Saa Keeke. O ari o inni mo, Mammadu Baylo, o wi mo naam, o wi mo ene. An mbi tagaɗa ko mbo fii ma, o inni hari ɗum waɗaali e ɓiɗɗo gorko, o inni hannde ɗum waɗay. O inni ko ɗum waɗu ma, mi o inni a annday jooni. O rondi Mammadu Baylo on nawyi, o beppintini e nayeeri, o tippi ka daande, o focci mo haa oya miiji ko honɗum o waɗi mo. O wi hay posi a waɗaa lan. Kono ñande janngo a daroytaako e hoore winndere nden inna an hi'a waawi fof. A innay ko o ɗo bu'inimmi. Ko ɗum petti beppinirmaami teddungal ma. Wonaa hay fus mbaɗɗaami. Daari mbawdi. Jooni noon ko baaba lamɓe ndi mondu ni. Tawi ko yanata yani Samba liɓa daro e Samba liɓataake no fottoyde bohu yanataake. A nani? Tabaarikalla. O inni hakke man Allah ko waɗanay ma mi mbawdi. Mi ɓoorete an e ɓeyngu ma e jiwo ma o. Mi naada on e baaɗe ko ton hoɗoton. An e Lora, an e baaba Lora Kanji. Mammadu Baylo. Amadou Baylo. O nawri oya ka hirnaange saare, oya ka funnaange saare. Kanko Saa Keeke o wonti ɗon, o inni hanki hari ko Mammadu Baylo, hannde ko Saa Keeke. Jooni noon ko baaba kalifa duniya. Wonoy ɗon ɓe woni en ɗum ko waɗata. Jallo Sini e Lora Kanji ɓe heɓi duuɓi 24 yahaaɗi. Jowi on no naatude. Lora Kanji wi, Jallo Sini wi ko honɗum ko wonaa Allah. O wi he bi yaltuɗen. Hiyen mari neene en anndaa, hiyen mari baaba en anndaa. E jaka waynagol maɓɓe ɗon, jiwo no ƴetta ɗon, heɓi ɗon jonte ɗiɗi. Tabarikalla, on ndaari ɓe ndarɗe coggu, o ndaari haa o anndi ɓee ɗoo sukaaɓe ko labaaɓe. Ellee ko ɓe waawi avionje maɓɓe ɗen, mo bee naati e miggu mu'un, ɓe peccindiri avionje ɗen, hiɓe jooɗii, yahay haa oo ɗoo immoo ka jullere ka jooɗii ka avion ɗon haray ka wiirude. Mo bee immoo ɓe rewa ka hakkunde gabiiji, ko gabiiji ɗi woni pont on, ɓe ara mo bee jooɗoo e avion oya. A nanii? Bayru ɓe ari haa ɓe hewti gundagal Maasina, bona boyli moƴƴa ƴoogooɓe, ɓe jippii. Jooni non, Baaba Jallo Siini no e nder waande. Baaba Loora Kanji no e nder waande. Ɓe suusataa meemude conci, paata no darii. Huɗaaɓe no jokki, no jooɗii, no jogii ɗi, kañum kadi paataaji. Mo bee ko lukkuuru waɗi. Kamɓe on e jiwo maɓɓe on e ɓeyngu maɓɓe. Tawi gooto kala e maɓɓe miññitii jiwo gooto. Tabaarikalla. Jallo Siin e Lora Kanji. Ɓay ɓe hewtii, ɓe jippike. Ɓe inni, "Menen dey ko men majjuɓe." Ɓe majjintini. Ɓe inni, "Nde saare ɗo ko honno wiyetee?" Ka ɓe jibinaa ɗo. Ɓe inni, "Ko ɗo wiyetee Gundagal Maasina dey." Ɓe mo bee yaltini livre mum e bikku mum, ɓe windi. O inni, "Ko ɗo wiyetee Gundagal Maasina." Ɓe inni, "Menen kadi ko men majjuɓe, ko Siin, funnaange men iwi." O yahi haa Lora Kanji wi'i, "Hee mawɓe, onon ngol bolondaa amen. Ko ɗo men jibina. Hombo anndi men?" Debbo gooto wi'i, "Ene, min mi annditi on jiwo tigganooɗo heɓi jonte ɗiɗi si ɓe wayni." O inni, "Wonaa onon wiyetee Jallo Siini e Lora Kanji?" Ɓe wi'i, "Walaa, ko menen." O inni, "Hee, mi tigga ɗo ñande yontumi ɗo ɗiɗi wayni ɗi." Allahu akbar. O inni, "Ene, ko hombo woni yumma amen e mo'on?" A yi'ay no mawɗo debbo no ara ñoro inna, "Min do ko ɗo iwɗon." Ɗon mino yeeso maɓɓe, mo barki hawkataake baaba. Ɓe joora ken jaleeɗe, ɓe inna bisimilla. Kono so a ari a wi'i Jallo Siin, ɓe wi'a ɓe ɗiɗo naam. So a wi'i Lora Kanji, ɓe ɗiɗo ɓe wi'ida naam. Jooni noon ɓe hiɓe nanndi yaadu, hiɓe nanndi yeeso, hiɓe fota ter, hiɓe laba gootum, hiɓe goyti gootum, ko ɓe lamɓe gootum. Ka, ɓe ni jooni noon ko honno anndidirte ɓe? Oɗa ko Jallo Siini, oɗa ko Lora Kanji. Ɓe ni ene. Hari neene amen no ɗo, ɓe maayi. On jiwo inni o, ɓe maayaali. Anndituɗo ɓe on. O inni kono, ko faalaami. Jooni, si on hunnani, gooto kala e mon jonnanmi hay si ko meeter 3 bagi mi naɓana ɓe. O saakeke lanɗo ɗo no naadi ɓe e nder waande. Jallo Siini jali kankiti hayli hoore. O inni ko yurma kon ko ɗo. O inni awa arga mi holla ma goɗɗum. Naatu ka avion an ɗo. Jiwo maƴi naati ka nder avion. Jallo Siini ɓay immini ka allere ka yahi 1000 kilo. O ƴetti ligne o cikkoyi Hong Kong. O waɗi kilo koli 60. Neene makko koli 20. Baaba makko koli 20. Miñan makko koli 20. O arti haa o hewti. O wi'i, "A anndi ka ɓe woni?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Avion yahay?" O inni, "Avion alaa haja kay ko pont boni." Ɓe naati ka avion. O inna rew ka ley kurahi, ƴawru ka dow pellum, jippoya ka haykun. Yahi haa ɓe hayni waande nde. O inni ko ɗo neene ma e baaba ma woni. Jallo Siini ari haa hewti, tiggintini ka junniti. O yuppi kilo 20, ka feƴƴi. Koliiji piiti kilo 20. O ka yahi ka tournoyi, o ɓanti ka hibbi kilo, koli 20. O feƴƴoyi o arti ka hibbi kilo, koli 20. Ɓe inni, "Hee." Baaba Jallo Siini wi'i, "La ilaha illallah, saakeke ardi e malayka, ko waranmi." On tuma, jiwo on ɓanti wi'i, "Neene." Neene makko wi'i mo, "Naamu neene an." O, "Neene, ko min tun jibinɗa?" O wi'i, "Oye. Mi jibinno boobo no wi'ee Jallo Siin. Ko woni tun mi anndaa no wuuri no maayi mi anndaa." O inni ko to arti. Kanko addani en ɗi conci. O inni, o wi'i ko to arti. Jallo Siini hooti cippoyi Gundagal Maasina. Wi'aali saakeke a jaaraama, wi'aali fus. Saakeeke jooni non gite mum ɗe wayi wa cinte njuuri. No wuula ƴiiƴan no wulla. Ka darii wo no tappa puyte fuu. Annde arii alaa ka dogee yahe. Himo felliti ɓee ɗo. Wala budda pellet ko huwooɓe mo ka asfin maako. Neene makko inni, "E neene am, yaw ka caangol lootoyoɗaa adda. Ara addana min mi looto min kadi heɓen no ƴettiren conci ɗin addano en ben ma ndiyan." Ko ɗum anndita si ɓiɗɗo feewi, ko Allah fewnata mo. A nani? Wayro o jiwo on immi, no waɗiri non partum, yahi ƴoogoyi haa lookun kun heewi tef. O ari o inni, "Neene, hino ndiyan ɗo." Neene makko inni, "A moodi. Yaha haa ka caangol ronka surmaade wuyɓo sembo." O wi, "Neene, ko an adii lan tuunude? Si tawii mi laaɓii a laaɓaali, haray mi laaɓataa." Ɓe makko, o, neene makko uggini ɓanti wi'a, "Haa, mi nanii ko wi'ɗaa ko. Awa ƴetten ɗo, accu addu ɗo, mi naɓana ben ma. Ko ben ma adii en tuunude. Accu haa ɓe hebulo." A anndi Allah wurtirii mo, ko bee taw o ayni, o mawɓe makko ɓe feewa, fewna mo non. Jon galle o looti haa laaɓi. Ɓe pooɗi koliiwi, ɓe lanciti ɗum, ɓe tawi ko hakkunde tuuba mbasan, kufude puuto, e puuto junngo, e tarampu. Min haalan ma e hannaseeje ɗe anndanɗaa hoore ma ko suɓaaɗe yeelaa yeeɓaa tun. Mawɗo watti ko lanɗo no anndi. O jooɗii ka sera waade ɗon. O inni, "Mi yaataali." Mawɗo goɗɗo o jiwo yahi addani neene mum. Neene mum looti haa wayi wa linngii biiji. Kanko Asiyatu Laba Fooli. Ko ɓii lanɗo himo anndi. O inni, "Mi yahataa, mi iwataa ka waade ɗo." Adduɗo ɗum ɗo on aranay lan. Jiwo yahi looti, pari, ñari, uuro, uuro ngel lati, o wicciti lati e latate uuro, uuro ngel Bintu Sudan. Ellee ko jiwo Laba, si mo dari, enɗi no dari, si mo jooɗi hiɗi dari, si mo waali hiɗi dari. Nde mo yaha hiɗi janto nano ka ko ñaamo. Rotere nden wi'a mi toɓɓoto, mi dimboto, mi toɓɓoto, mi dimboto. Fata baari kallaahu, sukudu makko himo pooɗi ɗum haa no wayi wa annoora. Sukudu no ko minta, leggal daande ngal no juuti, himo waɗi kirƴi, kirƴi ka leggal daande, ndaar seeni annoor kaŋŋe takki e kirƴi daande makko. Keeci no sewi reedu no hetti bayarɗe. No gorko ndaarori mo ko noon o wiyetee sunanaa ɓiɗɗo debbo. O inni wata e yahu. Adduɗo ɗum ɗo on aranay en. Ka lora kanji kadi towa ka zalika. Ɓe yahani Aamadu Baylo wano noon. Wayru ɓe ari haa ɓe hewti. Ɓe saakeeke no jooɗi, alaa ka yahe. Jooni ɓe itti gardi koor no gardi saakeeke. Ɓe inni a yahataa, ko ɗo woni tey. Wayru woni haa ɓe tumbondiri ɓe. Ɓe wi saakeeke, ko honɗum waɗiranɗaa ni? O inni baaba mo mbiita ga piyaaka, ko min piyi mo. Raadi mo e nder waande, anndini mo kadi mbawdi wonaa gooto waawi. Ɓe inni, "Ee, awa. Faman qatala qutila. Wa amalina wa alluna, ko golle ma ɗen hettata. Menen ɗo." Jallo Siini hakke man Allah ko hari. Himo jogii pistolet no wiyee un coup cinq morts. So o beppini tagaaɗo kural ngal, o maayay laabi nayi, o fottoyay lajal ngal Allah fodi mo ngal e ka jowaɓu. Ko toon o timmata, laatoto aññeer. A nani? O wi mo sago, o ni mi lora kanji mi yo. A wara yo. O ni o, kono o ni, kono watte, o ni ɓay e yeddondiraali haa hannde. Wata en fuɗɗo ɗo dey, o wi mo awa. O wi ƴette keri e peelu, e pikku, jonnon saakeeke. O fuɗɗo ɗo o jasa taraw haa ka Bel Jallo Siini woni to. So o ɓantike bu'inan mo 80 à l'air degré. A nani? Anndi lette ari. Saakeeke jonna peelu e pikku. Hayre o irtay, ɗaɗol o soppay, fello o tallay, kala ka o hewti. Ɓe pii mo haa ɓaawo ngo wayi wa becce mbabba. O yahi haa o ƴetti mo. Ɓe ndaaroyi otowal, e ɓe naadi ɗon be maɓɓe, mo be naadi be mum e neene mum e ɓiɓɓe miñam mum ari. Kono haa hannde, ɓe senndindiraali ko hombo woni Jallo Siini, ko hombo woni Lora Kanji. Situation Jallo Siini e Lora Kanji. Kono mi haalane, kala ko yimɓe huuwondiri, si tawii leydi e mbuuɗi e debbo waddaali ɓe, ɓe haɓataa ila yawmi diin. Kono ɗum mi anndiniima seytaane no e mum dey. A nani? Wayru ɓe woni haa ɓe hewti. Sa wi Jallo Seni, ɓe ɗiɗo ɓe wiya na. Sa wi Lora Kanji, ɓe ɗiɗo ɓe wiya na. Ɓe inni, jooni noon ko honno mo bee annditirta ɓiɗɗo mo jibini? Pullo no, pullo ko pulaagu ko law, miñan Jallo Siin. O wi, "Accee min mi annditay ko to ɗo jooni." O yahi o wooti o cawnnete. O waɗi ka ɓaawo makko. O ari. O wi Lora Kanji sap. Lora Kanji waɗi ni pottitii mo. O wi Jallo Siin sap. O inni sa tappiti lan mi foccete ɗo jooni. O inni ko, neene ko o ɗo woni mo mon o. Ayi mo on jeyaa on suusaali wowlude. Ko nden ñande ɓe jali ɓe kankiti, ɓe inni isi kin hakkil debbo. O tuma satti si hoya. A nani? Jallo Siin e Lora Kanji. Ɓe hendi saakeeke, ɓe jasoyi dunkire ka lolle ɓuri moƴƴude. Ɓe inni o jasu, o waɗi giri. Ɓe inni o suddataako, o surmataako, o sembataako, o iwataa ton. Ko e nder giriyaasi ɗi alaa dambugal. Ko ɗon o wonata, o jasa, o waɗa tako e jakatu e ñamaku. O soña ɗum, o rondo, o ronda suufaaɓe makko ɓen addana ɓe ko ɓe ñaama. Tabaarikalla ɓe woni e ɗum. Jallo Siin e Lora Kanji. Jooni noon gundagal Segu, gundagal Maasina. Noonen ka debbo pariiɗo, hooliiɗo ko kañum. Wano Seydi mo Bilqiisu en. Wano tenen Korooja en. Wano tenen, wano Faatumata Laba Maasina. Wano Asiyatu Boobo Lobbo en. Ɓen ko ɓen arata ñallana Jallo Siin e Lora Kanji. Lora Kanji wii mo, "Jallo Siin, hiyen laami, en hewtii ka gorol, hiyen jogii, Alla no timmini tere men, yeeso men no ndaaro. Hannde kala jon galle yi'uɗo en, o hoolaaki. Si gorko jogike, ya jogii debbo labaaɗo. Hay so o hiwrike ma, hiya anndi ko e jaatondirde ɗum woni. Awa len feƴƴi ɗum ka, o yawi no selli, o ni resen nayi." O inna bisimilla. O wi Jallo Siin, o wi mo naam, o inni imo ɗaɓɓa jiwo. Jallo Siin seppi balɗe jeeɗiɗi yaali mo faala. Waɗɗi welo yahi balɗe jeeɗiɗi yaali. O no jibina Maasina, to no wi'e Faatumata Binta Laba Maasina, curbaare nden Maasina. Feeto ko ɗon fuɗɗi. Asewe no weeta e dimanche. O ɓaaɓoto gila ka hoore fowre haa ka ley wuddu ndaɓeeji kaŋŋe. O yalta o jooɗoo. Ɓiɗɗo gorko kala yi'oowo mo, si ko yo o ndaare, ndaaraama ko mbuuɗi 5. Si tawii ko yo o moosane ko mbuuɗi 10, si ko yo salmondir ko mbuuɗi 20, kaalisi no wayi wande kura ɓenni. Mo bee no haɓɓitii ko kañum. E nder ka ɓe jooɗii ɗon, o nani muuma avion bayno samawati ma fi larli. O inni heɗee taw, dare, dare, arite festival o. Foppu dari. O wi ko woni arde ɗo ko, si ko jinna, si ko malayka, si tawi en ɗo wooday ko filla. Jallo Siini kirpi e nayi. Feeñugol makko to jiwo on immi ton ari haa tawi Jallo Siini ɓe salmondiri, ɓe waɗi kinun e kinun, ɓe waɗi nopun e nopun, ɓerkun e ɓerkun, gullun e gullun, ko heddi kon ɓe mari haa ɓe huna, ɓe duŋane. O inni awa e hino moodi am. Ɗo, fii kala nde ceede lanndaaki, lanndaaka sadaka, payane kurmo duuduuji, guufe palle, ɗum alaa ton. Bogoro bee e saabi mum. Si tawi min on, si ko oo ɗo woni, ko oo ɗo. Halda, fotta, tabale tappa, nele nela, jinda, haala, awluɓe no towni daaɗe mo bee no anndi ko kañum yottinta ko nelaaka. Jallo Siini jombay Faatumata Laba Maasina, curbaare nden Maasina. O ari haa o hewti, o wi Lora Kanji, o wi mo naam. O wi mi yi'ii jiwo mo faalaami jombude. Lora Kanji wi mi okkii ma sariyaare jeenay kaŋŋe, weltaare yewtere maa nde. A anndi no yimɓe ɓurdiri seeɗa, o inni, kere mi alaa kaŋŋe. O inni o. O inni awa. Yahi haa ɗum yawti, halda fotta. Ɓe inni awa jooni ko fii ɗowtugol jiwo. Peera winji darii. Mo bee ka woni ɗon ko ɗon teddinirte, addane ɗon ko ñaamata. Galle bee galle, wanaa onon yahata. Ko otooje rondotoo no sarawa aduna on. Wanaa wi'ugol ɗo ko gorol maa ko dewol, maa ɗo ko mo bee, oto bee e galle. Ko yaa jippi ko ñaamoton haa tawa moodi, ko ɗon peera o woni. Ɓe addi jombajjo on haa o hewti ka galle arane. Jallo Seyni yaltini to bokoñiri buusu larwa hawlan pis maamaare jinna. O duggiti loowi ɓe sikki ko weltaare jomba. O wi'i si jombajjo yawti ɗon tawi lan ɗo mi doppina mo kure kaaƴe haa o ɓaaro jaaliba. Ɓe ni ko ɗum waɗi? O wi'i waawataa wonde. Si mi waalodii e o, lora kan jiya laaɓeengu. Ɓernde makko nden artay, mi heɓii ko o heɓaali. Si wanaa lora kanji jombu, haray jiwo on ko bisimilla mum ko tooli. Lora kanji wi'e e jaka alaa ka mi jooɗo. Lora kanji immi wi'i neene walle lan mi heɓa sonnaajo. Neene makko wi'i ar ga mi yeeto ma. Yahen ka sonna, ka ɓiɓɓe koto. Ndaaren. Si tawi a yi'ii ton denɗiraawo maa mo gasataa ƴettude, toroɗen koto ndaaren so o okkay. On ni ha, koto non no ñaaɗi dey mo metti fii. Ko e a seppay. On ni e, min mi yaaɓirtaa kaaw am puccu. O watti paɗe makko ɗen. Ɓe yahi. Ɓe hewti bimbi. Tawi jiwɓe tato no ɗon. Mo yiiɗaa waynay ko ka to iwi e jaka. Jiw no ton. No wi'e Faatumata Boobo Lobbo. Hakken ko jiwo laba. Neene makko tawi ka oo ɗo feeñi anna wo worɓe ɓe wariniray. Ƴetti mo, waɗi e keesuwal soki. Ƴetti ngal keesuwal watti e gonngal soki. Ƴetti e keesuwal ngal ɗo watti e gonngal soki, daditi tosorde caabiije ɗe. A nani? Ƴetti sukundu makko ɗum no wiro hottollo karda ko sudditiri boobo. Ɓay ɓe hewti. Jallo Lora Kanji ari jooɗi hiwri kaaw mum. O wi'i, "E jaa perdaali yaadu, ya ne'i." Ɓeeɗa jiwɓe mo bee no anndi ko kañum Lora Kanji jombata. Woɓɓe goso haa ñiiƴe ɗen sola. Woɓɓe surmo haa kinal ngal colɗa. Woɓɓe peeño sanca haa waɗa teeleende. E woni sadanaada kam mo bee no yiɗani hoore mum. Yiɗangol hoore mum na añangol mo wondi. Golle aduna. Kono, si neene boobo no mari ɓiɗɗo labaaɗo, ɓe ñalli haa fewndo 5 heures ka koɗo weyɗata ɗon. O inni ha, tenen daman so wi ha, ɓeyngu ko to an. Miɗo faala okkaami jiwo, o inni, kaaw Lora Kanji ɓe, o, ɗe jiweele kanare ɗo, ɓe ko debbo lanɗo ɗaɓɓante. Eyi, eyi, eyi. He, yaaye fayɓe, kono no woodi jiwɓe labaaɓe. No woodi jiwɓe labaaɓe, en ɗaɓɓanay mo ɓen, en ɗaɓɓanay ɓe ɓen ɗon. Yahi haa yaaye fayɓe makko wayliti. O inni yaaye fayɓe, "Aree ɗo mi holla on goɗɗum." O immi o naati e saambur ka o mari kun jiwun ɗon, Faatumata Boobo Lobbo. Hey! O ndaari nde tosorre jaabi, o bugi yaaye makko, yaaye fayɓe makko. O naɓi sotti ngala, o inni sotte hikku ngal ɗon ngal. O sotti ngal o udditi, o inni sotte hikku ngal ɗon ngal. O sotti ngal o udditi, o ndaari o tawi paykun kun no ŋoŋi ɗaani, kono himo yilti sukundu makko ndun suddi gila ka ɗuure makko haa ka hoore koyɗo, sikki ko suudu wiro kardaako woni waali nder ɗon. Ɓay o ɓantike. O wi'i, "E, yaaye." Ɓay yaaye makko yi'i mo piiti faɗɗa yoori ken. Faɗɗa taw, hakken ko jiwo on laba, tawi tindinoore hewtata. Ɓe inni Jallo, Lora Kanji neene ari. Lora Kanji ɓay ari yi'i mo. Toowi piiti. Ellee ko o maapi, ngorgu ngun taw taƴi duhol tuubangol. Hawjere laati. A nani? E hille, be. O inni, futuro sutike. O wi'i neene may. Ɓe fokkiti. Himo yaara wa kalaldi nagge. O hewto tawi ben makko no juulde futuro, juuli darnde wootere no heddi ɗiɗo, inni sa sujjiti ɗon tooli heɓaaki mi ado Allah e balɗe ma. Ɓe a mbi'a salaamu alaykum, alaa ko waawa ɗo waawi. Feere wo alaa, Allah jaɓay nden ɗo wootere, wonaa an, ko hannde waɗi. O wi'i Faatumata Boobo Lobbo ko bee mi tigga mo. Ben makko immi yahi. Ka baaba o jiwo. Janti laawol o ni. Feeti. Ko baaba e yiɗuno ƴetti nene an jonnuma. A anndaa si miɗo yiɗuma mi ƴetta jiwo mi jonne. O inni o ɗo a jonnay lan. O inni addana lan kaw Lora Kanji. Lora Kanji ari, o inni a yii lan, o wi. O wi soɓɓundu wali siyangon no ɓuri yangi ma kinge jawdi ma ndi fof. Min, ko fina tawa, ko fino mi tawmi kon. No nene, no baaba addiri nene, no addiri mi sonnaajo, ko noon ɗum ittata ɗum ɗo. O wi kon ɗum wonata ɗum kaw. Ɓe wi ko goro. E leɗɗe. E leppi. E beyi e baali. Min sa mari kaalisi na min hollata. E o inni mi maccuɗo ɓii baylo. Mi wi'aama yo mi soppu leɗɗe. Awa heɗe nani. Kanko Lora Kanji o rutti. Himo joginoo teerirji hingi wi'e jigi jaga hingi yette caga. Tabaarikalla o dari ka hoore fello. O wi'i ngi jigi jaga, jigi jaga. O wi'i ngi caga, ngi yahi ka ley fello. Ngi ɓorayno ɗo ɗen bani hingi beppitino yawa no sanjito. Lancita ɗum waawa ko faritere yani. A nani? Waɗi ɗon dolle 7777 o ni si ko leɗɗe ɗum ɗo yonay ko ɓe iwu ɗo. Otooje adda paaka, ronda, gundagal Segu fof joowa leɗɗe haa taw mo bee aariri ko honno hettirta damal mum ngal. O inni gasi, o immi o wi Dalwa gañowa janfu. Ɓe immi ɓe yahi goro, hakke man Allah goro. Wootere no ton, no wi'e ɗiɗi bato wootere paña. Felle eese, dugulaaɓe ñallay wuppude ka nder eese ɓe wiccindirta. Elle Allah ɗum waɗa pañaaji e haɓɓe sarseeji goro. Fuɗɗoraaka seer saare joowa, wona wiigol ɗo naade e pake ma mbuusu. Kono hibbiyoyde tu wa jaare. O inni si ko goro ɗum ɗo yonay. O ƴetti teerirji ngin. Ɓohey ki o suti wona o woyota soppu men si ko ɓoggi. Ɓoheeje ɗen fof haldi fotti. Ɓohey be yo addu hawaaɗi 50. Sorta e makki wona yande. Waɗa otooje ɓoggi hibba. Peera o waɗa. Hee, Faatumata Boobo Lobbo adda. Jooni woni Faatumata Boobo Lobbo e Faatumata Binta, ɓe woni ɓeyngu sehelɓe, naɓiduɓe, nanondirɓe, goreeɓe. Kono noon e jaka, Faatumata Binta e hoolorde mbaadi, Faatumata Boobo Lobbo no waawi mo laabi wuluɓe. Haa jam fa. Jam fa mañin, jam fa mañin, jam fa mañin. Jam fa no wulɓini wayyo. E jama, e jama, e jama. Ko illa mo reyandi. A nani? Tabarikalla kanko e Jallo Siin e Lora Kanji. Jallo Siin e jaka ndaaridi ɓe jiwɓe ɗiɗo. Tawi pelleti ko ɓeyngu Lora Kanji ɓuri mo labeede. E jaka o faalaama warde Lora Kanji. O ƴetta Faatumata Boobo Lobbo. O wattida e Faatumata Binta. Kono a anndi woni ƴoyre pullo e jiyaaɗo. Ñande goo hiɓe jooɗi, o wi, "Ah." Lora Kanji wi, "Ko honɗum ɓe?" O wi, "Ah, ndaari ka jooɗoɗen wa ɓiɓɓe rewɓe. Enen wona e worɓe, e waata yaade bugoyoɗen doli." Ɓe ni o wayi. On ni e yeddondiraali haa hannde. Fuɗɗata ko hannde. Mo bee naati e 504wal mum. Ɓe pooɗi ɗe haa ka sera waafu ɓe dari. Mo bee pooɗi gaagaaru ɓe naati. Mo bee no jogii dolinje mum. Memana ngon. A nani? Jallo Siini bugi. Lingi hoccaali. Lora Kanji bugi. Lingi rondi ga o beppiti lingi ngin o beppitini ka nder gaagaaru. Jallo Siini ari doñi Lora Kanji. Lora Kanji yahi ka Jallo Siini wonnoo ɗon. Jallo Siini bugi ka Lora Kanji wonnoo ɗon. Hay gooti memaali. Lora Kanji bugi ka Jallo Siini wonnoo ɗon. Ƴawni ɓuri ngiya lappi ka nder gaagaaru. Jallo Siini ari doñi Lora Kanji. Kanko o ƴettiri arsiki on doole. Oya immi yahi to. O bugi o heɓaali. Lora Kanji bugi on tuma nde o bugi wo o rondo. O naadi gaaga makko on haa o tawi si feƴƴii ɗo 1 kilo ka tensoyay. O waɗa heɓaali hay tangi. Jallo si Lora Kanji jali. Tun Jallo seni, ah, wi, ah. Boy, o wi mo naam, o inni wona ko mi heɓa liƴƴi kon jalɗa. O wi ko honno jalmi? O wi ko ɓay ya jogii debbo labaaɗo ɓuri ɓeyngu am. O wi fii honɗum? O wi kono mi okkete ahadi. Debbo si o labaama haa ɓurti, si wonaa o cagaajo wo ko o ñanneejo. A anndi jooni o mokkike ɓeyngu oɗa. Loora Kanji wi'i mo, ɓeyngu am ɓuri ɓeyngu ma, ko neene ma ɓuri ma. Ɓeyngu am ɓuri ɓeyngu ma, ko baaba am ɓuri ma, kono ɓeyngu am na cagaajo, na ñanneejo. O inni awa mi annday. O wi jooni si hawri wonaa cagaajo, na ñanneejo, haray ƴettu ɓeyngu ma watta e ɓeyngu am. Mi perdi gila ndema ka fuɗɗiɗe yanga haa hewti hannde. O wi mo bisimilla. O wi min kadi si ɓeyngu am ko hawri ko cagaajo ma ko ñanneejo, mi jonnitiima hoore am gila ñande fuɗɗiɗe yangodude, kala ko hemmi watta e ɓeyngu am tigga. Ɓe ƴawni. Ɓe addi ɓe ka ga haa ɓe hewti ɓe wallini ka waafu. Ɓe suuti liƴƴi ɗin ɓe fop. Jallo seni woni ɗa, Loora Kanji woniri ɗa. Mo bee ƴetta linngi bugo, mo bee ƴetta linngi bugo, mo bee ƴetta linngi bugo haa heddi gooti. Jallo seni ƴettiri ka bukkol, Loora Kanji ƴettiri ka hoore, ɓe taƴi haa hannde ka woni ɗo, ko ɗum jonniti jiyaaɗo hoore. A nani ko nden ñande ɗum fuɗɗi. Ɓayri woni haa ɗum yawti, ɓe waɗi ɗum e ɓonkonje ɓe rondi. Ndiyan liƴƴi no ƴaara ka kaafuruuji maɓɓe. Ɓay ɓe yahi haa ɓe sotike ka galleeji maɓɓe, mo bee no darni 15 étage, oɗa ɓeyngu Jallo seni, inni e kurkaaɗi am. Ndaare Jallo seni no rondi hiyon ɗo, o waata yaade jaɓanon mo. Ɗum wi'i get. Ɓe yahi ɓe jaɓanoyi Jallo seni. Fatimata Boobo Lobbo hayni Loora Kanji. Tippani hoore mum. Ari haa hewti. Jaɓi ko Loora Kanji rondi ko. Ndiyan liƴƴi ɗan no rewta ka sukundu makko, no juura ka codduli. O addi haa ka escalier premier. O rowtiri, o joɗɗini. Loora Kanji wi mo Fatimata Boobo Lobbo, o wi mo naam. O wi alaa mbindanooɓe 10, o wi miɗo mari. O wi ko fii honɗum non ƴettanɗaa ɗan ndiyan luuɓuɗan waɗɗaa e hoore maa nde? O wi ɗan luuɓan. O wi miɗo mari mbindanooɓe 10, kono ko mi mbindano ma. Si mi yi'ii a rondike ko min jaɓanay ma, ko ka mbindanooɓe am ɓen anndi si jaɓanay ma. O inni fa tabarakallahu batani. Yo Allah waɗu barke e teeje ma. Jallo Siin e Lora Kanji. Jooni ɓe fokkintanii ka jamfa. Jaka jinnawi gootiino ka maayo. Jinno wi'ee Sira Sawda debbo jinnaaji. Giwi hee welduɓe jamfondiray. Jama. Teddungal mon jama, jamfa lumbata tuma jemmini. Teddungal mon jama, jamfa kan lumbata tuma jemmini. Allah e nandu en. Woy jama, e jama, koy reena ɗen. Aduna no wulɓini jikku. Bayru woni haa ɗum yawti. Jallo Siin e Lora Kanji. Wayru woni haa Jallo Siin cippi. O anndi ɓe salondiriino ɗum. O ya inni awa so a yahii. O inni mi yahay funnaange jooni. Min si a waawi heɓude henndaade ɓeyngu am, ma a tawi ko o ñanneejo. Si mi arti faɗɗi janngo, janngo e faɗɗi janngo eto, faɗɗi janngo e fanaa mi hewtitay. O hewti o inni Faatumata Boobo, o wi mo naam, o inni sa'anan ɗon linngi. O sa'i liƴƴi tati, Lora Kanji ñaami. A anndi ɓe waylindirno jemma. O naati e avion. O inni mi nani magasin amen kaŋŋe no focaa telen hedde Bamako to. Mi yahi. O immi o cikkoyi telen ton, o ndaari ka o loosa o waali. Jallo Siini hawjani jewo on jaka ɓuri ko o faala ɓeyngu makko ko laabi wuluure. Nden o paroyi jemma e futuro. O ari. O wi mo Boobo Lobbo, o wi mo naam. O wi hannde ko ɗo waalaymi, o yayni awa. O wi ko honɗum waɗi? Sehel an on yahi. Jooni ɗo bandiiji ɗin annday ɗo o alaa tun. Bandiiji ɗin ara fusa suudu ndun o. Jooni ɓay mi yiɓe anndi miɗo ɗo, ɓe yaata kan, kono ka makko ɗo ɓe aray. Mi waalay ɗo hannde. O pooɗi kaafa kan, kaafawi makko ari o waalodii mo. Fenaande ko debbo on woni e arande. Jamfa kan fokkiti. Muraadu no ɗo. Tabarikalla. Jiwo on ndaari o gorko, kono a annday, a yi'ay debbo no yi'iri gorko faalaaɗo debbo, o annday. O ndaari kilootiir no wi'ee koolan, so o wattike ndu, a sikkay ko guri ɓanndu makko ndun, a sikkay Alla tufaali buddun e makko, wanaa fii goɗɗo alaa ka rewe. O ndaari mbeeco annoor o haddi. O ndaari harireeji makko o watti ɗon. Ɓayru woni haa jemmini. O ndaari nemu nemu locomotive ɓernde ko defete anna uura laakara. O ɓannani Jallo Seeni, Jallo Seeni ñaami haa haari. O inni, "Eyo, awa jooni non, min e mbarin an, menen non debbo men senda, ɓay men seedaali ko men sehel. Siga ka an o waali, o waɗay ɓeyngu an dewgal. Si mi waali ka makko, mi waɗay ɓeyngu makko dewgal." A nani? Kono non, mi jonni ma sariyaare 5 kaŋŋe. O wi mo, "Awa, bisimilla." E jaka jiwo on no waalode e paatawol. Ngol no wi'ee karta ngarɗa kara gaɗa karba yan gada yoora ɓadoowo. Ellee ko ngol muusi. Hihee, so beebini ngol ɗo tagaaɗo o darata fayno hakkunde aduna e laakara. Hakke man Alla ko ngol muusi ka weeɓirani mo wo o yaara ton mo newnana. A nani? Jallo Seeni waali. Ngorgu ngun hawti moodibbo wayi wa Sulaymana Lebe keren e ñalaande. Himo inna jiwo on diru ton ɓado ga hiɓɓo lan. Turo ɓan to waɗu ni, ko ni warrata. Jiwo on inni mo ene, dari taw ɓiɗɗo gorko. A nano mi alaa ko ko jogiɗaa, min miɗo mari gorko ɓurɗo ma. Jooni ko an e moodi an woni sehel, wanaa enen ɗiɗo. Ko haɗi mi raɗo ma ko fii ko a sehel moodi an. Si wanaa ɗum ɗo, gorko waalataa ɗo, si wanaa moodi an. O inni mo, mi beppinte jooni. Oya immi pooɗoy paatawol ngol. So ñoƴƴi ngol ka bontore ngol wuuɗiray tawa billal wula. O naaɗodi e sette, o immodi e dabbunde. O wi'i Jallo Seeni ka hoore renki. Oya wi'i, "E!" O wi'i ka ɓaawo tal. O wi'i, "La ilaha illallah." O wi'i ka pooɓo paf. Ngorgu ngun hooti haa ka ɗuure. O tappi Jallo Seeni, haa Jallo Seeni talli guyun guyun, beppintinoyi ka premier chambre. Lew. Immi no wuɗano ina la ilaha illallah. E? Ebba min mi yi'i ko ŋalɗinimmi. E? Eyo, e? On tuma himo ɓiññi, himo wulla, alaa wo ko alaa e waɗde. Muuseni ni. Jiwun ko yiili baafal ngal waali. Woni min naa mi cagaajo. Ndureejo no ɗon, sa wi'i ñanne, e dow makko tato maayay. Wowluɗaa a wowlaa, sa wi'i ñanne tato maayay, hakke man Alla ko waawi, way o inni jooni, miɗo faala, he, ñannewɓe ɓen hannde accaali mi ɗaano. Hannde mi hoyɗii ko en fofaɗan ɗo, min e ɓeyngu an, e ɓeyngu Jallo Si e Lora Kanji, men looto. O jooɗii jati, ƴufini payani bambo haa wawa ka tiiri cirpitoto. Hakke man Alla ngufo. O wi a waare looto ɗon. O wi boobo lobbo, o wi mo na woyni arga. Ñalorma, boobo lobbo cippi bimbi. Yahi ɓe ƴawoyi ka étage. O wi na kin ɗo lekki ñanneeɓe ɓen. Jooni looto. Hannde mi hoyɗi ñanne no arani men. Oɗa looti, oɗa looti, boobo lobbo immi ƴetti bambo wiingi fawi ka ɗuure mum. Hibbi. Poca ca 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 haa gayni naaɗi lappi felngo ngon ka karooje. Hucciti yahi. Ɓe anndi ɗo ko fenaande, na o ñanneejo kadi. O arti non o jooɗi. O yoomi. O yoomi. Kono jinnawiiji no jokki mo. Ka Jallo Lora Kanji yahuno, jinnawiiji wayli kippal ngal. Si woni niɓɓingi wayli njegenaayo, ko jinnawiiji Faatumata Boobo Lobbo awloto. A nani? Ɓayru woni haa ɗum yawti, Jallo Siin e Lora Kanji, o yari o inni, o jooɗii ɗon himo ndaara, himo hayla hoore. Mawɗo debbo lootowo ɓeyngu Lora Kanji on, ari wi Jallo Siini ko honɗum ko wona Allah. O sifii mo, o sifanii mo o kaa ko ɓe waddi ka caangol. On inni, "E, o, maccuɗo on gañataako ma ko a pullo. Jooni accu, si a anndi hakkunde ma e Allah, ko mayde nden, ko tonngu ma ka jahannama. Mi waɗa fenaande mawɗo debbo, jatten jawdi ndin e junngo Jallo Lora Kanji, hettaani Jallo Siini. An ko a ɓii jawdi, ko a ɓii lanɗo, ko a ɓii lanɗo." Woni mi, si tawi ko ɗum, si Allah no hulɓini, mi lanndaaki. Wallan tun. O inni ma bisimilla. O yahi o hendi ɓeyngu Lora Kanji. Himo loota mo, o pooɗi junngo nano ngon, o yiltiri ɓaawo, himo wuufi ɓooro, o sorti kurunda on kaŋŋe kun. O ari o inni Jallo Seeni jogo kun. Menen debbo non, Allah hollataama meɗen fewti jama men inni o gorko memi. Pet! Hay si a waray mi. Kono non ko seede hollirta. A anndi ko e fenaande wonde ngon eyo. O wi'i mi ndaari mo ndarɗe coggu. Himo gaañi fewndo ko ɓe feŋaynoo mo, feŋaynoo ngal ponti no hawrunoo e makko ko boobo, senngo nano. Himo gaañi kadi ka binde giigal, senngo ñaamo. O inni sa wowli ɗi maandeeji tati e makko, a heɓay goonga e hoore makko. Lora Kanji iwroyi funnaange tippi. Cik, a anndi ɓe waylindirino ɗo, ɓe yiitidaali so yahi. Cikkagol makko yahi ni. Woy boy, a hewti woni, mi hewti woni, voilà. Ɓe hiwodiri sa woni heydi ɗon. Ko haalanno maami kon. Debbo ma on na ñannejo, kono ko cagaajo, miɗo anndi mo. Ko borjel boyonsa. Miijitoɗaa non ko o beppinano dey. Ko o beppina kon fop, kono o suɓike fenaande dey. A nani? Nde o jiwo ndaari o, suusataa wiide joom mum, mi piyi o sehel makko. O inni gasi. Jiwo on inni min o anndaa lan. Ɓe inni, o inni mi ɓakkinte jooni. Yahen ka juma on to mi holla ma maandeeji. Ɓe hewti ka mawɓe ɓen, ka gorol ngol juulta ka juulirde. Ɓe wowli no ɓe waddiri ni. Jallo Seeni wi fewndo ittumi kun kurunda on ka junngo ma, ɓaa miɗo anndi ko ya sattiri hunnduko wa. No woni ɗa huɗaaɗo non. Ya anndi, o wi o woye. Anndi wala kanko itti ko maamaare nden. O wi ka ɓay senngo ka hoore ma, ɓaa miɗo annduno a yedday. Ndaare ka hoore makko senngo nano. Ɓatta tun no ɗo, si wala annduɗo mo, o anndata. Ɓe inni, eey, woni maandeeji ɗi. O wi ka giigal makko, ka koyngal ngal fuɗi ɗon, senngo ñaamo. Ɓatta telele ɗon. Ndaaro yeesi alaa ɗo. Ma jeyɗiraaje taatagiije ɗe ɗon, taakeeje hawniiɗe ɗe alaa hakkil. Ɗe rondi jiwun kun hakkunde leydi e kammu, ɗe wisti mo ɓe ni, a, moodi ko ni wayi. On ɗum yeddanta, huɗaaɗo. Jallo Seeni wi gasi. Lora Kanji wi gasi. O wi awa Lora Jallo Seeni, o wi mo naam. O wi miɗo tori ma ɗi. O wi bisimilla. O wi acca okka mi combe hum e wure hum. Mi yahi ka ladde. E ahadi bil ahadi, saragol ahadi. O wi ko firtugol ko haalda. Jallo Seeni wi awa ƴettu. O ƴetti. O jiwo, pinkawi makko no ɗon gi no wi'e Janfa Maara, gongi no wi'e Boko Ñiri Buusular wa Hawlan Piisi, gongi no ɗon no wi'e Ubbaldu. A nani? O yiili pinkawi ngin, o fewtini ka damal. O wi'i kala ko wi'etee deyun, gila e coongi haa e ɗuma, ko wi'etee gorun kon. Si naati ka makko ɗon, ɗum ɗon haray ko laakara yahi. No naafi kan gorko, ko ko wi'etee gorun kon, bareeru ngordu si tawii mo ɗon, pelleti o waray. Baaba makko kambani mo kambaaji sattuɗi, o inni, "Baaba, fadee lan, miɗo arda." Ɓe yahi, Sira Sawda inni, "Mi annday o jiwo si mo neyi e si o neyaaki." Ɓe wondi ɗon duuɓi 7. Jallo Seeni, Lora Kanji yahi, sutii ka ladde. Sira Sawda yahi wula, mi halfini on Lora Kanji nani. Wula on inni yo Allah maru kalli. O wi caafaali, caafaali ɗi wi naam. Wo mi halfini on Lora Kanji nani. Ɗi wi yo Allah maru kalifu. O wi bolle wula, bolle ɗe wi naam. O wi mi halfini on Lora Kanji nani. Lora ɗum wi yo Allah maru kalifu. O wi ngayuuje wula, mi halfini on Lora Kanji ko tooñaaɗo. O wi yo Allah maru kalifu. Lora Kanji no yawde ka wula. Ladde no sumi o yuwataako. Naange no yalti, Lora Kanji, Lora Kanji yaata e naange. Lora Kanji defataa weelataake. Lora Kanji ƴoogataa ɗonɗataake. Lora Kanji ka jooɗi wo ko samina wa aatana. Kulle no ayniri mo wa, wano président aynira. Hay huunde alaa ko waawata mo hewtude e nder duuɓi 7. Wa rudduhu jinnawi ngin rutti ka galle Lora Kanji, no wondi e o jiwo, no escorti mo, no anndi si ko bonɗo e si wonaa. Ñande goo, Sira Sawda, ngi inni mi annda si o jiwo no ne'i. Ngi yahi ngi wayloyi jiwi, Jijji no wi'e ampan cidimpan. Hucca ko noori, fewta ko deeri. Kini no dongi kati ɓuruuje. Depporayji paf immora ñukaati. Hakke man Allah ko ɗi kaani. Ñiiƴe maggi no a garaaɗi bey kiɗɗi. Ngi ari cañan, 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 cañan hiji yoodo. Kono ko jinnawi nginni. Ngi ari yiwi jaaja. Fatimata boobo lobbo woni ka hoore étage o gini. O wi'i, "Woy neene, kala Allah ko tagu Allah ni. Woy neene, hayno jiwo way." O inni, "Ko honto yahata?" O inni, "He, mi annda, mi majju." Fatimata boobo lobbo cippi inni, "A war jokkaari." O yahi no naɓi jiiji ngin ka étage dow. O naɓi ndiyan, o inni, "Woy neene, accu mi loota o." Allahu akbar. Hayno tagaaɗo way. Min kadi le si Allah no yiɗuno ko ni wa'ayno. Kono ko jinnawi nginni. O looti ngi jinnawi haa ngi laaɓi. O ndaari moodibbo sifonji labaaɗi, conci beteeji. O wacci mo lati haa o gayni. O inni mo, "Ar ɗo, pooɗi matala e poso." O wi, "Ko honɗum ñaamata?" O inni, "Ko woofonde gerte kuddikkuru." Oya pooɗi ɗum addi jonni mo. Jiwi jinna ngi yari. Ngi waali ɗon, ngi soofi de leydi. Anndugol si oya ñiddete. O immi o wi, "Ee, jaaja, a wenni lage ndu suudu labaanu jaka mi ɗaani." O inni, "Eyyo, ko tampere waɗi yo jiwo. Ko fiya heɓi ka fowtoɗa waalo, ɗum ella alaa, mi wuppay nani." Ngi anndi oɗo jiwo, oɗo jiwo ko neyiiɗo. Ngi jippi. Ngi woni haa ngi inni, "Jaaja, mi ari ɗo gila bimbi. Mi yi'aali moodi mon, ko honto ɓe woni?" O inni, "He, Jallo Siine janfike Lora Kanji." Lora Kanji naati e ladde hikka woni duuɓi 7. O inni, "Lora Kanji gooto?" O wi, o inni, "Miɗo anndi ka o woni." Jiwo, Fatumata boobo lobbo piiti faɗɗa. O wi, "Mi yi'i gite yiiɗo Lora Kanji." O wi, o inni, "Ah, na goonga." O jiwon tindini, jinnawi, jiwon tindini mo haa o tawi ko Lora Kanji. O inni, "Jooni miɗo yahude mi ndaara. Si mi yi'i, mi ara mi ndaara si mo ɗon ka attuno mo ɗon." Ngi yahi ngi waylo e soliijo. Soli san non kan non kabaru. Becce wa birin kiɗɗi. Indi yette mbo. Min haalan ma bila koro kaca koro. Kaade ɓaleeri. Fuña lunno. Herketeere ñuugi. Sasaga booru. Weƴƴitane ruko. Maafani e mbukkaari. Ndi no, ndi kañum kay ndi yette mbo. A nani? Ndi ari haa ndi hewti. Ndi wi'i, "Daada," kono ko ngiya jinnawi ndi. Ndi ari, o wi'i, "Ah, moodi. Yiɗo oɗo woni hannde na ɗaɓɓere rewɓe wari ka, oɗo mi wernayi mo. Ndaare ɗo kadi ɗo goɗɗo wayi, woy neene." O pooɗi ndi solirdi o naadi ton. O naɓi ndiyan ɗan. O inni, "Ar lootoɗaa ɗo nani." On ari itti fartere nden. O ndaari conci ko sansorta kon. O pooɗani mo matala, o inni, "Waalo fowtoɗaa ɗo nani." O inni, "Ko honɗum ñaamata?" O inni, "Ko woofonde gerte dikkuru min dey." O addi woofonde gerte dikkuru. Kono ko ngiya jinnawi. A nani, Sira Sawdani. Woni haa e 5 heures fewndo ka koɗo o weyɗata. O inni, "E jaaja, an gila bimbi mi ari ɗo. Mi yi'aali moodi mon, ko honto ɓe woni?" Wo he, Jallo Siine janfike Lora Kanji. Lora Kanji wonno gorko am. O naati e ladde mi anndaa ka woni. O inni, "E, Lora Kanji gooto?" O wi, o inni, "Miɗo anndi ka woni." O inni, "E." On kadi o piiti o faɗɗa. O ɗiwti. O inni, "Jooni jaaja meɗen yahude. Mi ndaara. Si tawi himo ka accumomi ɗon, min mi artiray mo." O wi, "Bisimilla." Sira Sawda hucciti. Ndi yahi janngo mum, ndi wayli debbo. Suura makko on ko huurul ayni. Oɗa e hoolaade mbaadi o wayi, tawi o waawataa anndude ka on debbo yaata. Ɓay o yaltiti ka étage ka Fatumata boobo lobbo woni ɗon. Debbo Fatumata respecti mo kisa. O wi'i, "E, jaaja, an a ndaaru tawɗa gundagal Masina fof ka kan o inni ka maga sani wi'i." Ɓe jooɗi, ɓe yewti, ɓe yewti, ɓe yewti, ɓe yewti. O inni, "Ene ko ɗum no nafoto ɗum?" O inni, "Ko bananaaru." O addi teppere banana, Sira Sawda ƴetti bananaaru. Ñaami. Wi'i, "Mi haari. Mi soƴƴi tun fokkitumi." O wi'i, "E, jiwo, an mbi mi ari ɗo de mi yi'aali moodi ma." O inni, "Hee. Jallo Siini janfike Lora Kanji. Wonaa goonga. Lora Kanji dey no ka ladde mi yi'aali mo duuɓi 7 no fokkitini jeetati." O inni, "E, ko Lora Kanji woni moodi ma?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Ko Lora Kanji woni moodi ma?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Ene, Ya wakkili tampande moodi ma mi artirama. O wi, ya wakkili, ya yarlori sabi Allah, o wiɗi miɗo yarliti, hay si mi lutti e mum haray miɗo yarliti. O inni awa janngo, heɓulo. Kono ko wudere ɓaleere ɗaɓɓata. A wattata ko non, ene, hiya hawjani rendigal mon mbalndi hakkunde mon kaa ko ya hettu mo. O inni, miɗo, ko yo mi hettu mo arta ɗo e dow laaɓal, Allahu lanɗo laɓɓina hakkunde amen. Wo ya hañanaaki dewgal o hi, hay si ko duuɓi jeɗɗi kadi mi waaway wontude ɗo dey. O wi'a bisimilla, o wi'a awa. Jallo Siin e Lora Kanji. Lora Jallo Siin wi'i, si Allah jaɓi, o ɗoole ɓay ko o neeɓi ɗo wo ko min tiggata mo. Miɗo ayni. Hay si o woni ɗo duuɓi 200, mi miijitoto mbaadi makko ɓaawo ni, kono ko min jombata mo. Awa. Woni haa ɗum yawta. Sira Sawda yahi. Feeñi e Lora Kanji. Ƴeewi Lora Kanji, Lora Kanji wi naam. Wo ɓeyngu ma wi no salmini. Wonaa goonga nani. Ko fenaande, kono accu mi wallete. Haa annda ko fenaande, hara naa min wowli. An tigi anndana hoore ma ko fenaande, hara ko fenuɗo on tigi wowli. O inni e, kono jooni mi hersay hootude ka hoɗo. Duuɓi jeɗɗi miɗo e ladde. O, a hersata. Mi wallete haa hoota. O wi bisimilla. O ari. Kanko Sira Sawda debbo jinnaaji, himo watti paɗe toowɗe, himo waɗi gang, himo waɗi lone, himo waɗi formi haa moƴƴi. O wi jiwo on, ko wudere ɓaleere haddotoɗaa, a wattataa ko paɗe, a taarataa tikkawol. Ara jokkaa mi. Faatumata boobo lobbo haddi wudere ngoobinaare. No ɓawli kis. O wattaaki paɗe. Ɓe yahi ko gila wonno ɓallu haa. Ɓe yahi haa e midi. Sira Sawda kala ka tawi bulle no woni, rewna ɗon jiwo on. Si yahi haa ƴiƴan ɗan yalti e jiwo on haa ɗuuɗi, o inna jiwo a barmi, o inna o woye, seeno ɗen tun, o yeƴƴito inna mi ndaara, o ndaara o inna e jiwo, en ba ko ni on no yeetoɗaa mi a gaañike. O inna e, kori ko non, ngi fitta, ɓutta dokku, o ngi esiya ɗum. Ngi tampini mo haa e fana. Wo ene. Jooni noon miɗo faala ma hollude Lora Kanji. Kono so a yahii a noddii mo, o noototaako. Kono so o nootaaki, wata metti. O ndaarete noon haa o anndita. Kono noon o noototaako. Ko ceytaane gorko, si innaama no wondi e kaari, haray moodi makko seytinanii debbo on, hay si wonataa goonga. Lora Kanji immi yehi. O Fatuma, o Sira, Fatumata boobo lobbo immi yehi. Tawi Lora Kanji no jooɗi e duubar lohi, no fewti funnaange, no wayi wasi no ŋoŋi. O ari haa o hewti wano ɗaa o wi, "Assalamu aleykum." Lora Kanji ɓanti gite ɗen ndaari tawi ko Fatumata boobo lobbo ni. O wi ko to Lora Kanji, Lora Kanji ndaari mo, ndaari mo, tun o piiti o faɗɗa. Woni haa o ɗiwti. Sira Sawda inni ari yehi. O jaɓaali hannde taw, ari yehi yo nene. O wi janngo, so a ari a nodday mo, o noototo. O wi bisimilla. Janngo ɓe fokkiti. O wi a watto paɗe hannde. Kono wata ɓorno dey. Ɓe watti paɗe. Ɓe yahi haa ɓe hewti ka woowi ɗon. O wi assalamu aleykum. Lora Kanji wi aleykum salam. O wi ko to Lora Kanji. O ɓanti o wi naam. Kono o wiyaali tana alaa ton. O wiyaali a selli. O wiyaali fus. O inni ko to Lora Kanji ko min ni. Oya jaabaaki o piiti o faɗɗa. Sira Sawda debbo jinnaaji wi, ari yehi. Janngo, ñeɗu ndiyam ɓuuɓuɗam addanaa mo o yaray. Fatumata boobo lobbo yahi, waɗi ndiyam ahlan mahalan ɗan lam yata kayyar ɗan waylaali noone taw. A nani? Ahlan minal salji, hiɗa ɓuuɓi ɓuri marmalleere. O wi sago Allah sago mum. O wi o addi. O wi ko to Lora Kanji, Lora Kanji wi na Fatumata. O wi miɗo addoran ma ndiyam, o inna okkoran mi yara. Fatumata boobo lobbo ari jicci jonni moodi mum. O yari. Elle ko Fatumata welti, o yaari hoore nden o piiti o faɗɗa. Jinna wi ngi wi yahi. Ta heño. Janngo defu. Adda Lora Kanji ñaamay. O ari o ndaari, o waɗi nebbe nembe daay. O waɗi lacciri tamaro teewu ndawje. A nani? O hiɓɓi, o haɓɓi, o reppi, o tappi, o dappi, o deppi e taabe, o ƴetti, o fayi ɗuure makko, ɓe hucci ladde. Jooni, o wi ɓorno haa moƴƴa, paroɗaa haa moƴƴa. Oya no sikkude jooni ɓe yahay wa ko ɓe yahunoo ko woɗɗi ko. Ɗo yo ɓe yalti tawi ɓe hewti ka Lora Kanji yahata ɗon, annda ko jinnawi ngi woni mo e bugaade. O yewti, o wi ko to Lora Kanji, o wi mo naam. O inni, koko ñaametee addorɗaa? O wi hii, o wi o koran. Faatumata boobo lobbo ari jooɗii, ƴetti ñaametee on, inni accii mi longine, o wi awa tinno. Faatumata boobo lobbo sooɗii haa juuɗe ɗe wayi wa cinte ɓiraaɗam. Longini Lora Kanji o ñaami haa o haari. O inni awa jooni, min mi yahi. O inni awa, min kadi miɗo gaa tawo. Jinnawi ñin feeñi e maɓɓe ɓe ɗiɗo. O wi Lora Kanji wona o de o jiwo Jallo Siini fenay. O mi anndaa ma, kono a accay, a annday ko maamaare ɓuri maamaare ɓunani. Ko maamaare jinna e maamaare tagaaɗo woni e jippirde. Jooni ko menen maamaaje ɗe ɗiɗi woni e haɓude. Heɗo men. O inni jooni, are yahen. Yahen haa ka ceeyoji ka ɓaawo kowle mon. Sabbo ɗon mbi ɗum. Ɓe ari haa ɓe hewti. Sira Sawda waɗi ɗon pelɗe tati. Wi Jallo Siini e Lora Kanji ar lootoɗaa ɗo. Yawmul jum'ati. Lora Kanji ɓay lootike ɗon. Tawi bi o taga o heɓaali wakki ngari. O wo looto ngo ɗo felngo. O looti. O tawi médaille e baccalauréatji ko o jogii kon haa hannde o yi'iraali ɗum banu Aadama. O wi ar lootoɗaa ɗo. O looti. O wi yo ɓeyngu ma ndaare. Ɓeyngu makko ndaari mo tawi gila ñande o jibina haa hannde o heɓaali wano kinngari. A nani? Jam fano wulɓini teddungal mon jama, way nene wey. Jam fano wulɓini teddungal mon jama, way nene wey. Jallo Siini yo hawtuɓe yangodal gooto jamfike. Jallo Siini yo hawtuɓe nene ɓen gooto jamfike. Jam fano wulɓini wayyo. A nani? Ɓay ɓe ari haa ɓe hewti. O wi hannde ko juma. Faatumata boobo lobbo yahu ka juma. Acca haa ɓe naata ka dingiral ton, wontira ka soɓɓundu nanuru. Wi'aaɓe, debbo gasataa resaaka. Ɓay non a anndi Jallo Siini, Lora Kanji naati e ladde. A alaa gorko ka aduna ɗo sinaa Jallo Siini. Jooni haray hiya ari hollugol mawɓe ɓen. Si hawri yo ko goonga, Jallo Siini no anndimmi ado dewgal, haramallaahu, haray mi harminii mo hoore am. Si tawii o anndaa lan, haray a samina wa atana ko moodi am. Jallo Siini wa'i wa balorre ka ndaaruɗaa wo ko Jallo Siini, sa ugginike o, sa tiggitike o banto, o ay annda hannde ko sallimmagol dewgal. Ko lanɗo. Ɓe inni Jallo Siini. O sonnaajo. O wi'i, bee sonnaajo o resee. O non meɗen anndi ko ana neeɓi si wanaa an, wanaa Lora Kanji wawɗo mo resude alaa. Jooni non wo kono si hawri hi'a anndi o. Haramallaahu jasadi, haray o harmini ɓanndu ma ndun, ɓanndu makko ndun. Si hawri a anndaa mo, haaliran men lillahi wa lirrasuli men sallimano ma dewgal, ɓayru o gasata o faalaama jooni kanko kadi duhiiɗo ma, duhiiɗo. Jallo Siini wi adde kaamil o. Ɓe ndaari da kaamil o, o inni fawte Dalaa'ilal Khayraati o. Ɗum adda. O inni adde Asmaawi on, ko nde woni deftere laaɓal. Nde adda. O wi Lakhlariyu. Ɗum adda. O inni eyo. O wi Saykuujo on ɓatto ɗo. On ɓadi. O wi mi woondirii Rabbil Izzati yal Jalaalu. O wi mo naam. O wi mi woondirii booraare baaba en e endu yumma. O wi mo naam. O wi mi woondirii tar aw wa karban yamila wa simali. O wi naam. O wi mi woondirii Zakariya wa unza, nano an e ñaamo an. O wi mo naam. O wi mi anndaa o debbo. Almaami on darii ŋalɗi, o inni ko honno non hollirɗaa men seedeeji? O wi ko nde maamaare wallimmi. Maamaare nde ɗo wallimmi. Pellet ka nene. Ɓe inni eyya, ko min tigi wallimo. Mi wuufu ɓowo yalti, mi hukuma kurundahu. Tindimmo mi ɓattatoy maande e makko. Ko ɗum fii yo wata Jallo, wata Lora Kanji laamu o laamu. Almaami yiltitii ɗon, few ƴetti qibla sujji. Wi Allah mi tuubanii ma. Allah dandu en masiibo debbo bonɗo. Fewndo ko ɓantoto ɗon, lora kanji iwri hakkunde plafond en e tapis on. O dari, ɓe daari, ɓe tawi pellet lora kanji ko kanko ni. O wi, "Assalamu alaikum, jamaatul muslimin." Jallo Seeni ɓanti, ndaari tawi pellet ko lora kanji ni. O wi mo, "Ah." O wi mo, "Jallo Seeni." O wi mo, "Naam." O wi yo immo, o tawi o waawata. O wi yo jooɗo, o tawi o waawata. O wi yo waalo, o tawi o waawata. Annde woni e ɓernde makko. Janfara kan hewti. O inni ko honɗum? Kere ɓeyngu an yenniima ko yawmi ɗo. E hino mo ɗo. Si o yenniima, mi foccay mo ɗo loyru 10. Min ko wonɗen sehel kon ko aduna nanngu ma. Min mi yaafike an kadi mi torike ma yaafuye. Haray mi anndi ko aduna nanngu ma. Jallo Seeni immi, wi yo yaltu, yahi haa ka sera caŋi, piiti waali maayi ɗon. Ɓay o maayi, ɓeyngu makko wi, "Mi taarata o hay ñalaande wootere, hay tarfata ayni, misiqaala zarrati." Ko bonki makko wari o. Ɓay min mi alaa moodibbo sina lora kanji. Ƴetta watta e Fatumata Boobo Lobbo, tawta galle wiigi. Ay mi ɓeynanaali mo. O ko honɗum? Lappoti an alaa e ɗum. Ɓe inni a taara, o inni mi taarata de. Ɓe yewti haa ɓe tawi taarinaaki. Jallo Seeni, lora kanji hetti ɓeyngu Jallo Seeni. O hetti ɓeyngu makko. Ɓe jooɗii, ɓe nawliri. A yi'ii janfa, janfa no hulɓini. Ndaari ɗo ka laaɓal, ɓay si yahii haa ɓe taalol ngol wi'i, si tawii sehelɓe worɓe ɗiɗo, leydi wonaali hakkunde maɓɓe ɓe haɓi, sonnaajo wonaali hakkunde maɓɓe ɓe haɓi, mbuuɗi wonaali hakkunde maɓɓe ɓe haɓi. Yawmal qiyamati, si ɓe immi ko deeti ka aljanna, hay gooto lanndataako ɓe hay fus. Alhamdulillahi rabbil alamina. E ko ɗowti en e yewtere nden ko Farba Sadio. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kala ko jaɓini e mu'um, kala ko wondi e nafoore e mu'um, yo Allahu lanɗo okkor en. Kala ko woofuɗen e mu'um, yo Allahu dandu en masiibo ɗum, dandu en masiibo janfa. Haray wassalamu e yaadi e yewtere nden. Situation Jallo Sine e Lora Kanji.